caggal yettude Allah e nelaaɗo mum e julde rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko weltare tan addani en haalde kono wona waawde haalde so a dañi koɗo mo jiɗɗa aɗa weltanimo mbawɗa tan wiide makko bisimilla makko e yamirore jinnaɗo o woni joom wuuro amen kañum woni mawɗo amen hannde kañum woni mawɗo leñol ngol minen goni sukaaɓe makko bisimilla moon e ɗemgal makko e wuro he o ƴetti gueɗe ɗe fof watti e juuɗe sukaaɓe makko yo jewtide moɗon kolla on caɗele makko e wuro makko caɗele makko e wuro makko ene heewi ne heewi ne heewi ne heewi kadi won hen ko jiirɗon gite moon ko ardi fof min kadi manquede taw ko ndiyam hayso min dañi koɗo jarnugol amen koɗo ngol ko caɗele minen jooɗo hakke balɗe min tawa min jarani min jarnani jawdi amen ɗum ko premiére caɗele amen deuxiéme caɗele ɗe min ngala roso min ngala laabi hôpital min innanama ene fuɗɗa kono gasani ko manque ko e wuro he ko hayso min jiiɗi haalde fof min mbawa ngam miɗa sikki caggal wona hôpital oɗo minen min tinani ko laamu nani ɗo wiya tan ɗum ɗo rewi koye juuɗe maire ari naati garali ɗum minen mintinani natani ɗo ɗum natani ɗo taw min ganda sone ara kono siwa hôpital noon ari e inɗe mabɓe to hôpital o ari ɗo ko inde Pima ko Pima addi hôpital o to hôpital ari ɗo e inde Pima hawri minen mbanno damaduji hôpital uji e damade amen ina Goudiry ina gonŋeji centre gonŋeji ina sous-préfet Allah hoddiri e nder damade he min pawaki hen ni kono min payima kam min gullitinoɓe min ngala ɓe dokki min ngala laabi école min mbaddi hen ha min dañi jangguinowo ko minen pewnanta koye amen caali to janggue min wonande duuɓi 5 to école o hikka wattamo mataw duuɓi 5 min ngala koye caaliji min janggata sukaɓe amen janggata ɗum noon minen jiiɗi darotoɗo kollowo min hoore mum min ballodira e mum tawa ko ballodiral wona minen balla ɗum kono minen ballodira e mum ballodiral noon an a joƴƴinama a heeɓi to joɗiɗa ɗo to joɗiɗa ɗo ɗon pewnanta rewnoɓe maɓe wallinoɓe ɓe ko ɗon jeccirɗaɓe kono min ɓangi wallude ko min jiyani jeccitiɗo huccite amen minen hay safara jawdi amen ko bone hay jawdi amen min ngala hay vétérinaire min ngala kono safra jawdi amen ani noon sa woni dowri a ala ndiyam a ala lawol a ala hôpital a ala courant a ala école a ala réseau ene wayno koto wonno hanki ɗo ko ɗon tan wona eyyi ɗo noon joni mi haaɗa ɗo andinde on minen beltani on ko mbaɗɗon ɗo ko min ɓangi wodde ko min dañani ɗum ko min ɓangi dartede ko min dañani ɗum holi ɗum yaɓɓude koyɗe mum naata nokku ma andinma ko min so tawi a walli en ballodiri ko dartete ko so dañima janggo somi yiima tawa mbiɗa anduma an sa yii kam aɗa andimi koto moon ɗo fuɗi
minen noon bisimilla moon bisimilla moon bisimilla moon haa ɗon tan wawi haadde. eyi ganda kam min koye parti ma hen gommi gonɗo hen ko hen gommi mo wonani hen ko hen gommi eyyi caɗele ɗe kalanɗa ɗe noon miɗa ñaaguima suma ene Allah ne fewna suma fewnata wattu hen hakkille woni wattude hen hakkille nde ko soko yeehi andina yimɓeɓe caɗele haalnaɗe waɗiɗe demande walla haaliɗe to foti haalde to to jiyata ɗo minen komin hutorde tan min goni yimɓeɓe ɓe puntan min tan ɓe gara ɗo ɓe jaaha ɓe pewnoya haajuji mabɓe min pewnaɓe haajuji mabɓe min jaaha suma e gande mabɓe suma e neɗɗagu mabɓe suma e teddugal mabɓe par ce que to jiyata ɗo fo ene hen fo ene hen ɗum noon miɗa ñaaguima miɗen kalfinma ko amen miɗen kalfinma génération garowo oɗo ɓeɗo sukaɓe ɓe ngala hay toɓe janggi oɗo goto wawa jangguinde ɓe e ɓen ɗo fedde wotere o jangguinta ɗo fedde mawde fof yaltini fedde mawde ko wawa nawdude foof neɗɗo goto wawa jogade kalsuji 3 4 wawa wonde kanko noon o suuɓi ɓurɓe famɗude ɓe o nangui ɓen. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe on calminama onon hoɓɓe on calminama on juurama on mbiyama bisimilla moɗon e konngol sukaɓe garelnaɓe salmin ɗon tan e juurade on e wi ɗon bisimilla e woytade seeɗa e caɗele mumen caɗele ɗan woni hen ko jiiɗon woni hen ko jiyani ko ɓuuri hewde eyyi ko wona ɗum ko hay banggue école o ko woni ko caali woni toon hitande foof koko boni maki fewne ko wona ɗum ko hay ɗum ɗo musse goto wawa jangguinde sukaɓe wonɓe ɗo ɓe gati kalsuji ɗi musse o nawɗi ɗo ɗi gona hay classe goto kono ko alay saago min poti hebde enseignant goɗɗo pour wallodira e oɗo ɓe mbawa jangguinde no hannirta ni eyyi ɗum woni premiére chose o ko wona ɗum ko hôpital nan ɗo fuɗɗa waɗi duuɓi hay golloɓe mbayri arɗo eyyi emin jiiɗi wattanede ɗum haqqille pour wawa continde golle ɗe jotto hankkadi hôpital wawa liggade gati min kasudini hen no fewi ɗo somin keeɓi ɗo malade surtout ndungu o jii kam hakkude ɗo e Thiés no wayi so oto ƴetti ɗo soko ambulance ƴetti ɗo malade ma auto ji mbaɗa ambulance o escorte to loori foof ɓe jaltina to loofi foof ɓe jaltina noon ho heɓa rang o ni kam ko beyi ɓuuri basal tan eyyi hay rang o en jetti Allah tan kono beyi ɓuuri basal no wayi foof kam emin jogui ɗeɗon caɗele ko wona ɗum ko ndiyam ne ko caɗele amen no fewi no wona seeɗa ndiyam hay nayyi amen jarata no hannirta ni rewɓe amen ñallata koye ɗiɗo boyli hen mbalata pour heɓde ndiyam ko jaari walla ko looti ko caɗele eyyi neɗɗo noon wawa timmude caggal ndiyam ɗam ne vraiment ko caɗele minen noon miɗen gonde caɗele ɗe kam ko miɗen gaybinaɗe tan kono ɗe kewani ñawdade garɗo ɗo fof min kalanat ɗum caɗele amen yaaha moftoya min gonde caɗele ndiyam miɗen jiiɗi wadde sardinneji min ngala ndiyam affaire lawol ngol kamɓe kalani on hayso debbo ngari wiɗo debbo fof jaaduɗo e muɗum so arti kanum ne nawete Goudiry diwa den ko min ngala lawol miɗen gonde ɗen caɗele tenene minen caɗele amen soɓe ngari min kalanaɓe soɓe jeeyi ɓe mbaɗa diplomatique aji mabɓe mofta e mi salmini mi juurima miɗen gonde caɗele ndiyam no fewi ha wona seeɗa e tawi miɗen jiiɗi wadde sardinneji kono min ngala ndiyam sukaɓe amen ƴettino kono ko nangue wallata min e ko mbaɗino solaire aji kono ko solaire aji ɗi ko solaire aji nangue miɗen jiiɗi wallede e ndiyam jinnomi haalde ko affaire rewɓe miɗen tampi ndiyam miɗen jiiɗi machine miɗen jiiɗi wallede e machine min cottat machine cokkowo cottowo fof miɗen jiiɗi machine gunowo miɗen gonde machine gunowo kono wuuro ngo fof kadi ko machine goto miɗen jiiɗi wallede e machine e miɗen ñaaguimo yo wallu min e machine minen ko caɗele golle rewɓe tan sewo ɗum yogo ɗum fof ko caɗele amen minen revenir haalde kono noon holko mbami ɗo constaté il faut mi haalen hay soko seeɗa so bandiraɓe mon ɗo fulɓe won ɗo sibo mboɗo anndi wuro ngo ne wayi ni en kadi wuro men presque maɗo ko noon wano
surtout noon gartanmi ko affaire jande ɗe nde gam komin étudiant université toon janggamɓe waɗi constaté wuro ngo jowro wi kam wuro ngo hooɗi ene yaare hannde duuɓi 150 ndungu ko wuro ngo hooɗi joni noon so woodi noon onon ngaari ngoɗo wuro ne wayi fototi ni ko 2019 keɓa toon sukaɓe moɗon fuɗɗoto janngude école vraiment min ɗum waɗi memi kam ne feewi ɗum jimmi honorable wawa famde ɗum ko ganda kam ngoɗo wuro ko hoɗi ko duuɓi 150 ndungu ko 2019 ɓe keeɓi école joni hoto probléme o woni anda koto parent ngaji ɗi woni parent ngaji ɗi woni aɗa andi kam enen bandiraɓe men fulɓe ko ɓuuri hewde hen ko jaɓata sukaɓe mum jaaha école so tawi koye parent ngaji ɗi goni jimmi wiide moon tan tinnoɗe parent ngaji ɗi rewɓeɓe e jinnaɓe foof tinnoɗe gaccon sukaɓe jangga gacce sukaɓe jangga so jiiɗi wuuro moon mbaɗa développé so jiiɗi keɓde kaaloɓe so jiiɗi heɓde walloɓe moon il faut sukaɓe jangga vraiment mi waɗi kadi remercier gila mi yetti ɗo mi wi oɗo gañaɗo no tinnori ni e yidde kadi darnade wuuro ngo il faut kadi ballomo so tawi on keeɓino hono ɓeɗo jangguɓe seeɗa tan wuuro mon ngo ma waw yarude yesso par ce que affaire o memi kam no feewi mi waɗani prévenir haalde mais noon jimmi tan wadde moon conseillé mawɓe jinnaɓe foof gacce sukaɓe jangga sukaɓe janggani tan ala no wayi ɓeɗo oɗo génération foof no wawi fodde ni so mbiyama foof yo hucce baali walla goɗɗum en andiren ɗum yarata yesso gacce sukaɓe jangga wassalamu aleykum merci eɗen beltini honorable ceerno Alassane Sall walla mbiyenmo président république de valeur go'o eɗen beltinimo to woni aadiyanke ɗo eɗen beltinimo to woni gendiyanke ɗo eɗen beltinimo to woni jiɗɗo Sénégal ɗo e yidde tan andinde on seeɗa en keeɓi ɗo koɗo ko Allah ɓuri mawnude kono ko koɗo mawɗo mo keɓɗen sinno eɗen ganduno ko waɗi représenté e leydi ndi ko wallahi enen fof en bettat laafaji men walla kaalaji men o yaɓɓa hen hay sinno ko salsalo sabu to darani Sénégal ɗo sabu to heedani Sénégal ɗo sabu to dari e nder Sénégal ɗo wona mi haalirani ɗum pour ha welamo kaalirmi ɗum ko Allah ene seedi kalami ko anduɓe mo ɓe goppatami fena min Allah gila waddi min no waddiri min ni komin kalduno fof alhamdulillahi wonko fuɗɗi wadde hen mi ala e makko doléance am gadiɗo e makko ko yo ar e nder département mo Goudiri yo ar e nder région Tamba o welti hen no feewi o wi oɗo ko docteur Diallo wiyete docteur Salif Samba Diallo ko Tamba najo kañum woni coordinateur national ko kanko so ɓenni ceerno aɗa wawi wiide kanko rewi hen nde min jewtidi kanko haalnimi wonde oɗo ko Tambanajo ɓeydimi kadi weltanademo sababude andudemi région Tamba no wayi tampude so ɓiɗɗo Tambanajo heedi e wone dame mboɗo sikki ma ene fota wawde andude caɗele ɗe wawde wallude yimɓeɓe kanko immima to immi to o ari to rewi ɗo o ari to ari ɗo oɗon gandi hay mo yi délégation oɗo ene andi wona bolle puyɗo ari ɗo ɗiɗo otoji gari ɗo ɗi tan wonko ɗi kalata wonko ɗi cifoto e makko wadde noon ko yidde andinde on ko neɗɗo gonɗuɗo neɗɗo nunɗuɗo neɗɗo kadi jiɗɗo Sénégal baɗɗo kadi ene yiɗi Sénégal par ce que leydi wona mboɗo yiɗ ɗumen tan woni mboɗo yiɗi leydi woni mboɗo yiɗi leydi ka wonat to poɗɗa ɗo wonde mbaɗa ko poɗɗa ko wadde caloɗa ko poɗɗa ko salade ko salare makko ittimo hande haw woni opposition ko caliɗo sabu o salini ko Sénégal naɓe foof to woni ɗo ganduɗo mo à niveau de assemblée nationale hande koko neɗɗo cuusɗo tan yowde junngo ene yedda laamu ngonguɗo ngu kanko sa ittimo sa kanko woni premier kanko woni go'o saɗa yiɗi ɗiɗaɓa ko ma jiiloɗa sirte ma kadi dewnoɗo e laamuji ɓennuɗi ɗi andi ɗum weeɓani ngara e laamu gona DG gona ministére kalfa wone ɗum ɗaji jalta taw an wutte ma o ko danejo ɗum weeɓani e laamu sabu laamu ko fof woni nder kanko ko yalti ko woni président jaltuɗo woni président Macky Sall ko heno wonno donc yaltinimo président Macky Sall wona anji ɗum kamɓe goni fondateur de parti APR o yaade président Macky Sall no waɗi oni ɓe jaade e dundu ɓe jaade e nokkuji kewɗi kono noon ha Allah hokkimo Macky Sall ɓa taw laamu are mum laamu ne weeli
ha wi ene waɗana Sénégal ene wonko waɗata taw kanko yiyande makko ene ɗeɓi ɓurtude par rapport e yidde makko Sénégal wadde o suuɓi woppirde ɓe kamɓe yoɓe njah kanko o teela bange tawa mo wonde e ndimagu makko ɗum ɗon wona hunde wemde goɗɗum e goɗɗum par ce que weeli haalani taw ko anduɓe mum ɓe onon on gandamo ɗum saabi mboɗo sifano on holi ceerno Alassane Sall mi haalnani on jangde makko walla ko waɗi walla ko cuusal makko to tolni kalnami on tan ko golle to rewi Allah wallimo hen ha o yalti jungo makko ne laawi wutte makko ene laaɓi wona hunde wemde ɗum eɗen kolorimo ɗum eɗen jaɓanimo ɗum eɗen belti noon e sababude enen fof famɗude no poɗɗen famɗude meɗen e wasde men jogade diplôme hay goto kanko to woni ɗo Allah to waɗimo ɗo yiide en haw wiya min ko mbi kalduɗen fof ma en mbaddu ɗum wadde firti ko mbinomi ko aadi hen ko timmi ɗum noon min ñaaguima on ko ballodiren e makko e fannu mo dillato cakkudi ma yo cakka ma jiim hen taw so tawi a ala ɗo aɗa fecc aɗa emo ittanma feccere nde mbatten ƴeewde yimɓe men mbawa wonde e fecce ɗe to feccete ɗo so tawi eɗen feccoɓe cakkaji men ngala toon yen paam ken yejjitteɓe fecce ɗe en guittantaki en tampi en mbini ko enen darto guittana en caɗele wona goɗɗo ara kanko ara ɗo yiya eɗen jogui motivation eɗen jogui timmal eɗen jogui yidde habtade caɗele ɗe joguiɗen ɗe kono wona neɗɗo ne ara men enen fof mbaɗen dani ɗum nawrani caɗele ɗe goytoto ɗo ha ma en on kaali joni won arɓe ɗo hewɓe puntama ɗo jeehi fof ko ni tan par ce que ɓe jiyanimo motivation kono soɓe jii sukaɓe mon ne daari caggal mabɓe soɓe jeccitima eɓe jii sukaɓe mon en caggal mabɓe yeeso mabɓe eɓe jii ɓenne daari mboɗo sikki so tawi feccere nde ne feccuye maɓe ciftor aha oɗo noon guel ɗo ɓinguel ɓeeɗo wuuro mabɓe woytunoma walla diwan mabɓe woytunoma walla région mabɓe woytunoma ɗum noon mi yiɗano luggikinade ko weltare mawde dañmi hande wadde on ɗo recevoir ko weltare mawde so tawi ko haalde gonga mboɗo moon yetta mboɗo moon jarna docteur Allah jarama anna jarama kala no wallirteno a walli kala no tiɗirno anne kadi a wemni ɗum nde garɗo nde mbiɗa ko min jogui programme somi wi on ka ɗo ko ɗo katton somi wi on ɓennu on ɓennat no potirɗon ni ganduɗo capable mo min somi joguima décision moɗon wiide ko yon mbaɗon ɗum wona min firti ko onon wadde on jarama Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere laawol kadi ndewɗen ngol continuen mangol tiiɗ mangol mettu kono inchallahu en jiitoyat wuuro inchallahu en jiitoya politique noon ko ni tan a yahat e yimɓe he yimɓeɓe ganduma yimɓeɓe jiimaɓe janggo e janggo kala mo kalduɗa aha eyi wimi yinomo garel aha en kawrin ɗon firti ka ari a naate ladde nde jambaragal manggal mbaɗɗa ko mbaɗɗa ko temedere député nin toon jooɗi ene Sénégal naaɓe joɓata ɗum Allah ne anni mbaɗani ɗum ɗum saabuto min somi yi certaine yimɓeɓe ene kaala e wone téléji walla ne kaala assemblée certaine e ɗum ɗaji mi yi ɓeɗo yimɓe no mbayi tampude mi yi oɗo souffration mo yimɓe goni mi yi ɓe yimɓe combien de personnes oɗo département e oɗo commune ko mayata hen debbo reedu mi yi sukaɓe ko woni hen wasde janggude mi yi mawɓe ko woni hen ne mbayni tampude mbiɗa yurmo yimɓeɓe gam wasde andude koɓe kalata e leydi he wadde noon ɗum ɗon min jettirma ngal ɗon jambaragal emin du'onoma mbiɗa ñaagui kadi onon babiraɓe wonɓe ɗo ɓe onon foof mbaɗanomo duwaw ko neɗɗo cuusɗo ko neɗɗo jarlitiɗo goppuɗo galleji mum goppuɗo ɓesgu mum ene wone nde ɗo ladde e jamma e ñalawma ene ñaama ɗiɗo maaroji kiɗo nguleyki Allah ne hokki ɗum foftere ɗum wona hunde wemde hay enen tan wonɓe ɗo ɓe immadema hande ne yaha e galleji goɗɗi wadde sensibilisation yimɓe wona hunde wemde ma sako noon immade ɗo ha Dakar sorade to soori ɗo arde ɗiɗo nokkuji arde ene yewtude e yimɓe he wona hunde wemde mbiɗa ñaagui onon foof nde jaggo nder temmo nde du'unortoɗenmo nde ñagontoɗenmo Allah to laawol ngol rewi ngol yo Allah hokkumo ko yiɗi ko ya barke Allah e nelaɗo muɗum mi yiɗano junnade no fewi kono saɗa haala ko weeli aɗa cikka ko kalata ko ene weeli emo kalata o a wawa raɓɓikinade ɗum noon oɗon jarlo oɗon jaafo. Assalamu aleykum bandiraɓe ngaari alinaɓe assalamu aleykum komin ngaari ali foof on calminama on juurama on jettama no feewi eyyi dañde tan weltare mawde arde ɗo henne hande yettade moon
mbiɗen gondi e président Thierno Alassane Sall, honorable député gonɗo to assemblée nationale. O meeɗi wonde ministre e gouvernement ji Macky Sall ɗi laabi ko fotata laabi ɗiɗi o mawde ministre, ha nde o yaltoyta nde o waɗi parti makko, o inniri parti makko République des valeurs. Gila nden noon omo e langue politique he, hande o felliti arde ɗo henne e saare mon nde, te kadi ko anniya mawɗo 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 o fimno pour yettade ɗo, par ce que o hawri ko jaaɗo France, o hawri toon e gagnaaɗo, ɓe jiitodiri, ɓe goni toon musidɓe. E mois de décembre he tawi omo woni assemblée nationale, o noddi kam, o wi kam e janvier o so maayi mbiɗa yiiɗi jehen tourné département Kédougou, département Goudiri, par ce que won musidɗam mo ganduɗa fala budde mbiɗa yiiɗi ɗum ƴeewoyde. mbimo e ala caɗele ko faadi ko fof o forsi, par ce que actuellement sax programme makko won programme uji goɗɗi e calendrier makko, kono o forsi o wi kam ma jehen par ce que on ɗon ko kurtoto France, ko ɗum tagi o min gari min jotti on ɗo henne. Ceerno Alassane Sall ko aadiyanke, wonko kalɗon ɗo henne effectivement ɗum ɗon ko politique Sénégal ko noon sifori, ko ɓuri hen heewde a arat yimɓe ɓe henne kaala mbiya eeyi janngo e jam Allah rokkuma jejjitaɓe ko ɓuri hen heewde ko noon sifori, kono kanko eɗen mbawi jaɓanɗemo hunde, par ce que wonɗo rewi, sinno hande ko hoore makko tan, kala ko neɗɗo fotata dañde e politique, kala ko neɗɗo fotata dañde e laamu, tawanno ko o dañi ɗum ko to rewi to. nde ɓe naati e gouvernement, o waɗa directeur to wiyete ARTP, o ari lewru maayi ɓe joɓimo, o ƴeewi koɓe joɓimo ko henne, so rentini fof ma tolɗo e million ngaji 20. o yehi to président Macky Sall, o wi nde laareten laamu ngu wona ɗum kaldunoɗen e Sénégal naaɓe, mbinoɗen ko mayen ballu ɗumen no jaari yeeso. En jirlima e nder Sénégal, en ji caɗele ɗe ɓen jogii, en pawi hen guite men, eɓen jogii caɗele ko fate affaire cellal ɓalli. En ji rewɓe ɓe henne so tawi ina ɗumina hono caɗele ɗe dañata ɗe, en ji laabi gonɗi toon ɗi no cifori, on di en jeehi nokkuji kewɗi ɓe ngala ndiyam ɗeɓe jari e goɗɗum. Donc hande so tawi en gari e laamu, en gardini koye men tan, min directeur général ɓolo min directeur général tan, oɗon joɓa kam million ngaji 20, min mi famani ɗum ɗon. Donc mbiɗa yiiɗi ƴeewa ko directeur uji ɗi joɓeteɗo ko, ƴeewen hono gustirɗen ɗum, ɓe nangodiri hen ha Macky Sall jaɓi ustude ɗum, nawti ɗum, itti ɗum million ngaji 20 ha arti million ngaji 5. ɓe tottimo otoji pour kanko, oto makko, oto galle makko, joom suudu makko e goɗɗi. O wi kanko oto goto tan yonimo, keddiɗi ɗi yoɓe nawta ɗumen banggueji goɗɗi. Donc pour faminde on tan ko on woni président Thierno Alassane Sall. Goɗɗum ɗum oɗon nana ko fate affaire pétrole, nde tubakoɓe ɓe ngari ɗo henne ina ciññina pour ko fate affaire pétrole o hono yimɓe kutorto ɗum. woodi peeje ɗe o yi hen waaji ɓe ina mbaɗa less, so tawi o signini ko kanko fonno signinde pour affaire o wawa yawtude, so signindino ɗum
wonko tekki koɓe ponnomo tottude less o ƴeewi o ƴewtidi contre ɗum kayitaji ɗi o andi ɗum ɗo henne wona intérêt sénégal wona nafoore sénégal o wonoyta janggo e jaam ƴettete jawdi sénégal yeeye ɗum france te sénégal naaɓe no poti naftorade ɗum ni naftorta ko ɗum noon o wi Macky ɗum ɗo wona intérêt men Macky wimo e signin tan o wi non min mi wawa signinde ɗum ɗo ɓe lurdi hen o wi so tawi ko ɗum ƴettu ministére mo totoɗa kam min mi yalti ko ɗum yaltini hen président Thierno Alassane Sall donc ganden tan wona hoore makko tagimo ummade o ardini ko nafoore sénégal donc on ɗon eɗen mbawi ɗaminade janggo e jaam so tawi oɗo responsable politique yeehi ha kabaruji ɗi pawimo e juuɗe makko eɗen mbawi dañde anniya dañde yakar que kala ɗo wano rewde ma o siftor ɗumen o woppay mumen hakkille surtout ma noon so tawi omo jokkodiri e waaɓe no gagnado sow en ɓe donc ko ɗon tan mbawmi haalde mi raɓɓiɗina min kalfina on koye amen caggal Allah e nulaɗo mum mbiɗen ñaago on duwaw mbiɗen ñaago nangon e président Thierno Alassane Sall nanganon mo no feewi no poɗɗon nanganirdemo ni mamin jokkodir hen e gagnaaɗo mamin jokkodir hen e adama mamin jokkodir hen e alhassane e heddi e worɓe ɗo ɓe fof e rewɓe ɓe e mawɓe ɓe e sukaɓe ɓe kamɓe fof mamin jokkodir e mabɓe pour min ƴeewa hono parti Thierno Alassane Sall o hono mbatten ha e nder ngaali aali wuuro ngaari aali ngo commune ngaari aali o département Goudiri o hono mbatten ha joɗɗinanmo no poɗɗen joɗɗinirdemo ni comme ça janggo e jaam so tawi par exemple commune ina waɗe walla conseil départemental walla kala ko wawata waɗede ngaari aali wawa hen yiide hoore mum no foti yirude hen hoore mum ni donc ko ɗon ɗum tan jiɗɗo ko ɗon kaɗami pour l' instant mi salmina on mi juuro on mi yetta on no feewi no feewi no feewi amen calmin won fuɗɗorde chef de village joom wuuro ceerno ɓeydari sow e imam o e dendagal mawɓe wonɓe ɗo gorko hen debbo hen onon kala on calminama hay sukaɓeɓe saabu ko dilliten ko foof ko sukaɓeɓe dillanten kala ko tempinen ko moƴƴeɗen ko jangga e jaam yo sukaɓe men ɓuuru men aduna on calminama onon kala on juurama onon kala on jarama e teddugal mon e jaɓɓugal mon min ñalli ɗo ñalawma momen jejjitta ha ila yawmi din inchallah min jarmon no fewi woni elle garala men ɗo tan ko ɗo hewde ko sowsoɓe ɗum noon en hawni seeɗa ɗum tan woni ello kono amen jaara dow mbayam oɗo heni kono sowsoɓe ko hawiraɓam mo waɗɗata toon ko hawiraɓam kañumen kala min calmina responsable kala jooɗiɗo ɗo o Saliou Diallo minen gummidi ko jeyak to ene commune Médina Fulɓe ko sagata kankone woni kalanno ɗo joni caggal no min calmini gañaɗo min calmini aussi Adama Kane joom ɓoggille e Abdourahmane Sow e dendagal wonɓe ɗo hen docteur haali konno ko nafoore haala ka foof mo juttantako no fewi sona yettude gañaɗo ɗum ɗo ko yettude Allah yettude gañade saabu somi yettima ha ɗo ene wuuro ngaari aali caggal Allah ko gañaɗo ɗo he amen noddi amen waɗi min invité guila ko ɓooyi min piɓimi e ɓerdam o wino ko mois de décembre nomin bertidi joɗɗade e restaurant sénégalais goto min kirto kihiɗo o wi kam décembre moom ar sénégal wadde so tawi aɗa yiiɗi arde nden bisimilla ma mbimam mo nani hono docteur wiri ni décembre min goni assemblée nationale mbimi kam gañaɗo yettima o ɓenni caggal o salmidiri e gondiraɓe makko joni kam mataw minen mbawi yurnade beel momen mbawa yettiyade toon ɗum waɗi mbimi docteur yo jokkodir e makko ƴeew mandi ɓurat newade min gara ɗo Allah addi men ɗo hande hajuji en kewno ceerno men ceerno Bachir Tall no wadno wadde ziyare hono hankini fonno tawtirede ɗum
kono ɓeydi no kaldannomi e gañaɗo mo programme oɗon ƴeltini haqqillam te mbeɗa andi ko duttotoɗo joni mimi ala kulle haalin fala budde mo yahto ene guuro gaari alin ha ñande wonde minen calmini donc dendagal gonnoɓe hanki e balɗe ɗo foof to Louga ɓoyani ko gummimi toon e ziare uji goɗɗi ganduɗa wokama enen toon foof toon pottunomi ni e Saliou ganduɗa ko Cheikh Oumar ceerno Bachir waɗanno ɗum toon donc minen calmina minen nulɗo salminago e juurago kala janoto toon enen ƴewtuno ɗon ne aussi laamu ngu elle ko yejjit won hen galleji walla faalaka ɗumen e paalaka ni serenɓe ɓe walla galleji diine ɗe saabu son ƴewtidima ceerno Mahi Niass wonɗo yinnoɗo haalde wi ko fodde mum ko teski he leydi ndi ganduɗa fewani e ñoñol ngol wi en haala kono wi mbeɗa yenna ko kalanmi ko ma hewɓe ƴettomi hen walla kalami hen ko boni kono hatta kam haalde noon leydi men ɗon tolni te presque awɓe ɓe nden bonere ɗo e Sénégal kamɓe hannde goni koye pouvoir he wandiraɓe comme no docteur e gañaɗo ciftiriri ɗum ni min politique nannomi hen etade ligganade leydi saabu leydi men ndi fewata sona enen foof cirguinɗen daroɗen mbaɗen peeje foof gam men keɓta leyɗele goɗɗe keɓɗe yeeso woni tubakoɓe japonais ji e ɗum ɗon wona malaykeji eɓe gona malaykeɓe eɓe gona annabiɓe eɓe gona haydara ko pellital mabɓe e peeje mabɓe rokkiɓe ko Allah rokkiɓe ko son jii min darnam assemblée nationale ƴewmi saaha foof guila noon gondimi e président Macky Sall Allah en wallunomen hay président Macky Sall somin kalde makko min kaldata e makko kan komin cikki ɓuuri e leydi ndi saabu ko ɓuuri koye leydi ɓuuri e makko hanani hande dañen pétrole nen yalta naate battoji gaz piɗi ɗiɗi en général ɓe si dañi pétrole dañta gaz so dañi gaz dañta pétrole kono en Allah walli en dañɗen pétrole e gaz naam ko dañɗen ko hen ni wona ha woro kono en nafoore ne hen so nafoore alano hen tubakoɓe garta en tampa hen en mbaɗa plateforme uji en ñeɗa gaz pétrole o en mbaɗa ɗum e battoji en nawa caggal leydi nan hen jawdi men kono enen jiyani hen hay batte 2014 2024 puɗɗiɗen yeyde pétrole 2024 puɗɗiɗen yeyde gaz nden hitandi Sénégal ɓuuri ruttade caggal ɓuuri musdi ɓuuri tampude 2024 oɗo yew en no Allah waɗirti pour hollude en ko enen kawruɗen ke laamu jasɗe e laamuji saabu 2024 o pétrole en fuɗɗima yeyde te ko yeeya ko hen ni tawa ɓuuri keɓe cikkuno ko keɓe jortuno ko keɓe jakarno ko yeyde gaz o ne kazalik kono Sénégal hande ɓuuri tampude ɓuuri ɓalwude ɓuuri ruttade caggal ɓuuri tidde yeehi ha professeur université ji joɓetake maître contractuel keɓani jobdi mumen ha joni sa tawat en tout cas hano gimmotomi Dakar eɓe keɓani jobdi mabɓe kala ko wonno bourse honno mawɗo o wini bourse de sécurité familiale aide chef de quartier iwi chef de village fof iwi yeehi en tolnima ha ɗo ganduɗa soldateɓe ko ñamata ko ñamiru mumen prime uji mi keɓatno hanko nen tarda ko foti lewru ɗon Sénégal tolni hande firti que alay saago goto e men foof daro miijo ƴewtindo ɗo leydi ndi tolni e ko woni fodde mum sen jeeɓi jooɗima ene jeeɓa sa renta ko jaasi paaɗen elle fotur yettima Allah jarama on jarama amen beltinima no fewi gañaɗo Allah jarama on jarama mawɗo wuuro amen beltinima no fewi